Min o woni respect o ko waade respectude. Respectude hoore mum, lanndii mo. Lanndii mo fii Allah e Nelaaɗo. Mo jatti copain am. Jombaaɗo kelotooɗo, yummiraawo kele payko. Ɗum ɗon tersinani. Écoute, écoute, min mi permettata ma ngol ɗo haalira client tan mino faalirana. On no waawi jokkude copain ma. Ɗo déjà on ɗo. On no waawi jokkude copain ma. Si mo waawi jokkude copain am. Jombaaɗo mo respecta hoore mum. Jokkugol payko, waɗano yummiraawo. An ko jono hannde ko wonɗa ɗo. Mais sabu ɗum ɗo, an ko mi faalaka mo yi'ugol ɗo hannde. Problème alaa, ɓay ko ɗo suuɗa. Non, non, mi faalaka mo yi'ugol ɗo hannde kadi. Problème alaa. Yummiraawo jattowo kele yimɓe. Ɓiɓɓe hersiiɓe e jooɗiiɓe nder gaare. Naani hersi, o yaltu ka yaasi awa. Mo yo mi hersi. Minen kam fof mi waɗi. Ko okkuni hannde ko ko yawre tun moya, yawre tun ɓay si goɗɗo ka yeewi kema haalay kono. On copain makko mo woni nde ɗon ko ɓe min ko banndiraawo am. Mais ɓay o haaliri ni o yawi kelan, min mi watta gere e laawol. Wattano lam hoore am, yeeso am. Jooni faamondire quoi, parce que an goni haalirana ma ɗuma, daɗi si yimɓe no ɗo hannde a hersay. Non, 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 ɓe wonɓe ɗo ɓe. A hooli ma, mais wonɓe no ɗo hannde a hersay. Si ɗi jangi, si ɗi jangiri dow no ɗi woniri dow ni, ɗi jangiɗo ɗi andi sappo aɗi sugu no gonfloɗo. Ɗi gonfloɗo ara wa tawa ɓe ɗi piri to. Ɗe balɗe ɗo so ɗi yi'e ɓinne ɓe fanɗinti. Ina ɓe sortito ɗi. Ɓinne ɓe sortito ɗi moƴƴa ɓe sewina ɗum. Ɗe balɗe ɗo ɓe sortito ɗi tawi no waɗi uppe. A jeeri ko waɗoytaako. Min le mi wata wonde mi haal perruque ɓay mo. Ay, ko mi waɗani ɗum ɗo. Hakkunde, andi kon ɗum. Min ka ñande o ñande ko haala. Andi ko a faalaaka haalde wo sa fotti woɓɓe ko ma wowla. Kun ko pinum biri. Ko tawɗa lan ka salon nden ñande. Yimɓe no heewi ton tef. O dari alaa ko waɗi Allah. O yenni lan haa yoni wo jattowo worɓe yimɓe. A hersata ɓe jatti copain anda senndindiri men. A ukkindiri men a yehi karamo ko o yehi nokku go o yehi ɗum ton. Ko ɓe haalani mo. Min mo yawata hay dambugal karamo ko joga woni. Mi tawi alaa ko mi wowla. Tawata moneeji goo tawa ni hino ka hakkille am ɗo, ɗi mi faalata e miijaade fii mum. Kun jiwun kala ko min fotti ko yo yenna yo yawa e ɗo. Mi tawi mi selmo ɗon o haali haa o haali. Alaa ko mi wowlana on ɗon. Andi hey ka, andi min ko wala mettude ko wo ko wala mettude. Ko haramtala koye problème o, hara koye isi wolnala. Ko ɗum noon tawde Moussa e lan haa tawa mi ronka anndude kono no mi foofiri. Miɗo anndi hakkille ma ɗen ko Alaa ɗum min siko koye problème o ɗon ko o dari mo yenude ma ɗon. Aɗon kala noddude ɗon téléphone. Haalanala hono dari no yenude ma ɗon. Mi yaha mi holla mo ko honɗum fewndi kanɗo. Ɓay kanko haa jooni mo sikkude haa jooni weetaali, aɗa weeti. Ɗum noon ka o hiwno meɗi rasta yo ƴettu ngadde o yo fayi ka hoore makko sa. Aɗa mo ala sukuru aɗa jooɗi ɗon. Ɗum noon ko mi haalata mo jooni so waɗa ɗo ko polam pampes o. Kala pampes o ngal no yolbo yalba ndoro fenno. O hoto gorejo mum moɗi o. E miɗo huɗi ñande goo tawa ɗo wala hoore makko. Inna aɗa janndintinaade wala hoore makko. Jama o ɓe fenata buri maɓɓe ngi ka ngi yeƴata ɗon. On ɗon noon mi annda ko mi watta mo goy. Ani o naa gooto. Wota mi watta o. Yalla min sa kan hara ko no feƴƴude hoore ma hara ko hoore am mi wono feƴƴude min hara no nden no ñawdude ɗum parce que min andi kanko ko direct. Wona yewo na yewra artoya mi jonnama. Ko mi jonnite ɗo sa ari ɗo ko sa soodi ko ɗo mi ittata ma cewɗi mi ittata ma cewɗi. Hay si ala ko ɗo mi ɗaɓɓata ɗi mi jonnita ma. Selima a faami selam wala lan sellim taƴike mo wala lan taƴaade. Mi ignori hay gorko makko on jooni alaa arde ɗo mi interdisani mo. Fus alaa hakkunde amen. Jiwo ngalaa faamude. Ko min fotti o ɗani kono mi wuri ñande gooto o wiya ɓe mi hersata. An déjà ko ɓe mi hersata non. Ko ƴetti koye rasta o e makko ñuuko e waɗi e yennugol ɗan yawwona. Non. Hey, Allah jooni andi kono acci fi Allah autorise ala yo mi beebi mo fi Allah. Accu ñande kala. Ko ɗum ɗo mi faala ko ya autorise yo mi beebi mo. Maati mi beebi jama la mari ko min mine makko beebi na mo haara sa yaari o ɓe yiyata beebi na. Ko kono ngol mo rasta o gootum tan. Billahi wallahi. Naɗi ɗo goy ko en henno mo tun nanga gooto wara gooto. Accata mo. Hara ko yeeso ɗo. Fiyoto. Yeeso ko ɗo ko woni mattarare ko woni waɗi rasta. Ñuuku ngooto. Tetta ni mi tetta ko. Billahi. Non koye yeggi mo. Andi se waɗi ɗum ɗon jooni ara nangana lammo ma mi nanga mo. Wippita ko ngitta, anndi ɓorugol ngol. Ko ya ɓoru tun haray koyɗol ngiwi. Ɗum gasa ñande o hiila o, ko yo dogu. Hakkunde ñalla, ko ɗum mi faama. Anndaa ko ɓe okki mo. O faamaali. O faamaali. Ɓayno mo wi'ono mo feeti fii worɓe mo, ko kanko mari, ko kanko weelaa worɓe. Ko kanko ma weelaa noon, surtout ko kanko mari souci worɓe. Ten sino o biliijo mo jokki ɗon. Min o anndaa woni miɗo waɗi worɓe ɓe fof ni. Min hay haaju an alaa e worɓe, hay souci an alaa fii worɓe. Wallaahi ɗum no muusi. Faamaali. Mais on mission ɗon e waɗay ko si ɓernde an nden ɓutta. Ɗum ɗon ko teera. Ko rasta ko gootu mi worata mi itta. Ɗum ɗon ko ɗum. Ay nana ay rasta non. Jom Bijou lan faano e yiidu. Mi anndaa ittiri mo. Mi noddi ma téléphone haa mi ronki, mi yaka haa mi luttama. Anndi Bili ka jam Bijou, copain jam on Bili. Copain ma, si lan anndi Bili. Copain ma ko yango 12. Mokki 12 jokki, yummiraawo mo loge mum on. Mi naadi juuɗe e koɗe, mi yahi mi tawa on jooni waali nder ton. Mi jokki haaju mum. Jam Bijou mi yenni, mi sonki, mi taƴiti, alaa ko mi waɗaali, alaa ko mi waɗaali. Bili selaani on jiwo. Mi haali haa mi ronki. Sa waɗi ni, tawi laawol alaa, a waɗira ni kadi. Anndi ko noon ɗum. Mi anndaa. Sa sonki, a yenni, a multi tawi gasaani. Yaade ka nder leydi, yaha kala ko. Meƴƴa mo nasi haa unguwa ngan no. Hara hay o, iye ka fokkiti ka wonko ko innugo ko as. Ko ɗum ɗon ɗo manke taw mi waɗaali. Jam Bijou. Hey, hara alaa ko mi geraali. Hey, mi wonno. Hara o duñiray woni debbo o waɗaali. O raɗo mo annay wujji ɗo sensila. Kono mi anndaa so tawi a waɗay. Min goreejo ma Bijou o woy. Sey meri mi haalani. Mi haalana ma sa jaɓay. Debbo ɗimmoojo ma, si jattiima kele, haray koye ma woni. No wuurorani kono maayo faanima. Jooni noon jaaja wallan. Fii Allah siɗa anndi moƴƴi. Billahi ɗa foti. Min ni ka jogitiiɗo ma. No jogitiiɗo. Min a piti e tusi mi nanki bukkol ngo Muusa ma mi waɗay woni ni. Bukkale gayde ma direct. Corga haa yona. Fii Allah jam Bijou wallan si tawi ɗa anndi ko moƴƴuɓe ko woni. Billahi wallan. Onon tan. Anndi ari ko noddugooɓe ko mi yiɗi téléphone am ɗaani. Mi noddete, ma mi yaha haa ka ma jam Bijou. Jooni. Ɗowtala haa toon bis. Mi lanni ronkude, mi sonjike. Jooni mi susta yaade toon. Hara no bugoɗam flèche ji no haala no ɓari no pata pata nan sarga de ko jom baalo. Ko jom baalo ma jattude kele? Ko jom baalo. Sey mo ga, na ngari, na dande, na fus. Nanda ko Bili yiye on. Min haray mo foti. Kono won tun min en. Sa foti mi kanata to accalam. Fota ɓuralam. Jam Bijou ko mi yaata ka ma ɗowtala. Ɗum no saka ko jooni jooni wonde waɗde. Anndi alaa accude mi haalana ma. Jooni jooni wowli mi anndi. Ba o way haalan zo fii Allah jam. Mi ma paaki mi ari mi explique ni ma jam Bijou tan mi ma paaki fii Allah e Nelaaɗo. Min ɓen karamokooɓe ɗon. Na mooliiɓe. Mbiɗo hooli taguɗo lan. Kono no wallahi Allah no waɗi sabu. Mi haajuuji am ne moƴƴi. Ɗowtan ɗon. Ni si mi yalti. Hakkundiray Allah. Si mi wallinaali 5 millions ka junngo am, haray ko fenaande mi. Billahi no heɗanin ɗum. Gina ya bari ya amara. O min no man. Noddan sa anndi ɗo ko haaju ma. Billahi mi noddete. Sa anndi noon na haaju ma. Mi noddete jaango. Anndi a so jaango mi noddete si Allah jaɓi. Min tawi arde an kona tum. Min si mi kompiti mi naɓanoray ɗo ni bireedi. E zi. Ko nana a soynirde goonga ma. Billahi ko ɓe mi waɗa ɗum ni sabu mi sonjike, mi lanni e sonjaade. Si lutti wudere am mi yeccata billahi. Eyi, mi ndaari ka chambre ka lamɓe ga ko on ne ma kiki. Ha? Mi haali ma mi fala ka ɓeydu kani suuɗo ka mi alani. Mi haali ma ka mi alani. Kañ tun fala. Mi fala ka piiji ko kona ko men quoi. Mi fala ka mi. Mi fala ka ma piigo mo barmina ma ɗo mi ba problème quoi. Mi fala yaltana ay tara suuɗo. Non, abbo lan, abbo tun, s'il te plaît. Mi haala tun, gonga mo ma haala. Fami, si sur mes nerfs, mi fala yaltana ay tara suuɗo. Sa yaltana ay tara suuɗo, wallahi mi yaltande suuɗo, billahi. A fami ko mi haala ma ko. Mi fala yalta ay tara suuɗo quoi, s'il te plaît. Hewtu ɗon fii Allah. A waɗa ko min ma ka waɗa ko min ma. Mi fala yalta ay tara suuɗo quoi. Min ka an tawi. Min fala yalta ay tara suuɗo, s'il te plaît. O waɗi piiji ko mi sikkano a waɗay quoi. Mi wala ƴanga wande waɗay ɗum non. Parce que ɗani confiance mi marano ma o. Ɗa fiyanda. Mais hawmi a yaltini lan ko mi sikkano quoi. Tu m'as vraiment déçu franchement parce que nani fenani quoi. Hono andi marano ma hanki ɓe gande na gotum. Parce que hay mi yaltini ɗo e wonde e wata wonde ko fenande mi woni. E wata wonde hannde kadi e nder ɗum suudu. Mais écoute. Non, ko ma yaha. Mi wata jentali ma hannde kadi ko mi ko no ɓuri ko wonɗa wonde ko. A faami? Mi faala yaltana suudu, accana la suudu, s'il te plaît. Fii Allah mi jeeji. Fendo ko fotti hakkille. Sa yaha noon min mi yahay gol. Si mi arti mi tawti on ɗo, wallahi mo ɓa pijani mi yaha. A faami? Ko ɗam mo ɓuri ɗo felde ma. Accu faamodiren fii Allah ndiraaɗo. Problème ɓe no mari solution. Allo, maître. Ah, camion on no moƴƴi. Ah. No hewtirɗon takko ka berɗe ɗon, on nodday lan, tun mi yamtay. Min tana to, s'il te plaît. Écoute encore ɗan haalande ma kon fii Allah ndiraaɗo. Piɗi ɗan ko no wowlu ko wonɗa wolde. Ko anndi haalaaji no seeɗa, parce que min hakkille an e sa wowli min naare. Awa, ino ma ɗo, a faami. Mi nani e ko mandira jooma gande men ɗum naɗa, a faami, faala losingol ɗo. A faami, min ɓe jooni mi ƴettitay ɗo. Esa faami. Awa, noon ƴettude jooni. Abbo tunda la, faala ka ya yuno sigara ko sabu ɗum ko modi ma naftude ko. A faami. Yo modi ma ko accu ma ɗo, yaro tawta ma ɗo kay toujours. A faami? Ɗani ko ndu watta. Ɗani ko ndu watta. Miɗo faala ya ittu innde mo ka nder programme ji am, mi moodi, mi alaa e. Ella la, jooni min mi ƴettanima garage, mi yoɓante ɗum. Mi joɗɗirani noon enna, fii ɗo. Fii ya luttu ɗo, s'il te plaît. Ko mo nden faala ma ittande quoi. Sabu o watama sendugol ma e moodi ma, moodi ma yetto taƴo ma ɗum ɗo fof. E s'il te plaît, mi yeeyi. Ay quoi. Ko mi ƴettama garanti, kala ko fanɗa mi waɗante. Duuɓi jelu lan jooɗi happi yo gorko. Duuɓi jelu lan kadi. Tawa ko waro tooñe lan kadi, hoore tooñe o raɗo lan o yaltira. Mi jonni ma Allah. Fela tawol, s'il te plaît, s'il te plaît. Mi jonni mo ɗo fii enna. A faami? Ñaamete ma ko ñaamata ko fof kadi mi sooda mi naata. Ko mi rassiran ma ɗum ɗon. Allah lontinane. Allah lontinane. A hettani lan bone, a hettani lan hannde, a fittani lan gonɗi. Yo Allah okkore ko ɓiirana ma ɗi gonɗi, ñande woni a waawana hoore ma. Mi fof o, noddu chauffeur ɗo ina yilto. Noddu mo ina yilto, yaccu ɗo. Noddu mo. Iɓana ɗo fiyol ɗo. Sa wi ɗo ara sikka a waɗi sago ayɓe ma ɓen quoi. Hannde kawtal ngal fof ko ɗum woni sikke tuɗi noppi no ndaarde ko no yaltirta ɗo. Tuɗo wona ko ɗum modi ma tuba. O tawtete ɗo kadi. Allo. Ɓe rassiro ɗum ɗon. Nan beeta. Ɗo waawi accude ɗon jooni nani. Mi nodditoya yo. Fitti gonɗi ma ɗi. Hay so mbuuja. Ella ala jooni mi nodditoya yo. Ko woni o mi annda yo. On acca e hakke ɗon, mi faalaama ari déplace gol, ɓay Allah waɗi on mbuujaade acce ɗon taw. Hii, mi nodditoya yo, jogitee ɗin ɗon ton. Mi nodda yo. Awa. C'est bon? C'est bon, mbiɗa. Woni kuuɗa, fiyal ɓe ndira. Woni fanna ñaam. Ɓernde a welaani. Non, mi soodi ɗum aɗa ma fettiga e ako kute. Imo ya ñaama, fiyalla. Fiyalla, ande e tal ko de bimbi, fiyalla imo. Imo ya ñaama, mi soodi ɗum ɗo, fof ɗo ɗa, tafa. Almay. Ça va? Tane ma hina la moƴƴa ka. Tigi ma hina ça va, min ma ça va. Ay, yiide ɗo. Min la ngawji ko parce que la nela. Hay min kadi mi yaltay woni. O fii on ujin joma. Mimi. Falma haalande. On mo jokki. Yo selu on joni. A faami Bili. Parce que sabu Bili ta sendu mo e moodi makko. Ko jombaaɗo ko won ɗon hannde. Kanko e Bili wonaa ɓe genre gooto. Bili jomba, ɓe wanno kanko ko jombaaɗo dewgal sunna e farilla. Sabu noon aaden gorko ñande no sendi mo e moodi makko, min mi hiɗanaano mo ɗum ɗon. A faami? Ɓay an ka cousine makko yo yewta mo moƴƴa. Gasan sa yewti mo o faamay. O sela mo. Acci hakke mi lanndo ma. Ka yaay makko ka nene makko mawɗo. Siɗa wola, ɗa wola ɗo, ɗa wola Benita waɗa ɓinne. Felle ni la, min mi anndaa wuren ko sifa ɗi haalaaji darni dala. A sikkude haray no feetirɗa noon fii Bili, ko noon sista am feetiri fii. Action. A sikkude no feetirɗa noon fii makko, ko noon sista am feetiri fii Bili. Awa mi accu mi haalana ma huunde wootere. Ngol poccol ma ngol sutiɗa ɗo, ko an feeti fii ngol. A faami? Ndaari taw sista am mi si tawi no haaja yo. Mo haaja makko de. Mo haaja makko, parce que mo yewtiri ɓaawo makko. Imo haaja makko, so haajano ko e makko, fii makko bonnatano dewgal makko ngal. A faami, imo haaja e makko. A min on ɗon ko ka juuɗe an ɗo woni, mi haalma si o jaɓi o senno, so o jaɓaali, o yara kanko ɗa. Mi haalani goɗɗum, mi haalani goɗɗum, jaɓana ma ka ronka. Anndi mi haalani goɗɗum, dewgal sista mi bona fii on ɗon. Fii dewgal makko bona fii on ɗon, awa haray feere bonni mo dewgal. Haray feere bonni mo dewgal, parce que kan feeti fii on, ko an duwano ɗaɓɓude hannde. Fii no heɓira dewgal ma fii goɗɗum, hara na dara piira fii keliraaɓe. Ɗum kadi noon, foti sa piira e fii goɗɗo tawa hihi hara ka yaɗɗa e makko o hara helsiraama. Hara na fii ngo poccol ɗo, taweteeɗo hihi mo darata hara e 100 francs hara o jogitanaaki hoore makko, na fiiri goɗɗum. Min alaa fof ko mi classe ma ɗum. Ko mi haalanta ma ɗum fii Allah e Nelaaɗo. Parce que la nganndi ko noon hula mola mo daɗi on hara e daɗinge laakarage. A faami? Hunnduko ma kon tefo e makko. Jokka ko jokku ma kon, ko jokkindir ma kon, an on o sela. Yo yottina ko mi haalan ma kon. Si o selaali mo, min naɓay haa min ɓaara. Yo. Ari ñooge fiyal. Pa, e pata, e faɗu no muusi. O dara mo wala, ɓeni mo lamma yan taw. Ñe, ñe, ñe. Ko an haaja e Bili. Mi haalana ma ɗum fii Allah. Yimɓe jiwilta a fuwil. A hersi hoore ma komoore. Honno miijaade ɗo ko woɗɗum. Honno way, ça va? Masude. Ça va. On arna miijaade, naari a annde ɓanndu ma mi fof laa miijaade fayde. Ha? Miijooji aduna tun. Ay, moodi ma ko honno, ça va? Ha, ça va, fine. Ko jooni men faamondiraade. To décidi ko waɗi noon to? O décidi ko wo kanko accidi en soni. Hannde kadi atra, mais ça va, o naɓi goro, tout ça. Kanko tun waɗi. Ɓay mi sikki divorce, dewgal ko enen ɗiɗo jotto haalda. Si firtati kadi ko enen ɗiɗo jotto haalda. Mais kanko tun so firti, ko min mi waawi. Kayla mari ko ɓeyda ɗon. Ah. Sina mi jaɓi. Jooni, kon faala. Anndi kono leddi ɗo, Allah watta ko hana quoi. Kono leddi ɗo, Allah watta ko hana quoi. Min nani goɗɗum. Avant, mi innayno. Rewɓe ɓen fof ko gootum. Rewɓe ɓen fof ko gootum. Debbo gooto min kadi hari mi hoolaaki kono leydi ɗo. Faami? Kono laaɓanii lan. Jaka no woodi. Exemple on fof ko ɗum ƴetti koye ma. Comportement ma no moƴƴi. Parce que ko jottoɗen kon fof ɗo yewten ko fii moodi ma to yewtaɗa fii mo. Ittiri ko teddinɗaa mo. Mi anndi kanko so yaltiri ni, mi haalni mo jaɓaali. Donc mi tigi satti han quoi, haa feƴƴiti. Min kadi noon mi wata jooɗagol. Mi tummindira juuɗe, ma ɗum waɗo ka suudu am, mi ɗaano. Hara ɓernde nde welti. Ɓernde ma nde no wullude. Mi wata waɗde ɗum. Bili. Giɗo ma ko ɓaawo ma. No woni? Ayi, hannde kam mi woni ɗo. Na ko on jonnitina ko mettina. Haa mi satti yam. Ko tawata ɗi duuɓi ɗo fof lan habbi mo. Hay si ko kele am o tawdunoo lan e mum. Himo duwanoo habbagol lan haa mi inna mo ko kele am. Parce que ko mi patienti kon. Combien de temps? Na nouvelle makko mi heɓi. Na appel makko mi heɓi. Na message makko mi heɓi. Na hay fii makko. Na mbuuɗuru makko mi ñaami. Mais mi muññi, mi habbi mo. Kanko o ara o tawa hiɗen fijude. Hoore fija jala. Hoore amitié simple. Il s'est même pas demandé. Il m'a même pas donné le temps d'expliquer ce qu'il y a entre nous. O daro o pangalan no winna o yehi. Maayo mi mo umi yadana. Biri no satti, mais alaa ko mi waawi. Non, t'inquiète, t'inquiète. Min gère no fof quoi. Alaa ko mi waawi. Ko mi faala. S'il te plaît, la fara malanda ko piyo goto.